koye talata hanki cogel kokala mayga noddita e suudu ñawidu toppitidu faggudu e kalisi caggal nde ndu suudu ñawidu heɗinomo aranu ñande go'o ndu lewru ndu gonɗen ko caggal ɗum tefoɓe ndu suudu andinimo nangugol makko kanko e wondiɓe makko hewɓe e wiide e goto e awkaɓe makko hono Cheikh Oumar Konaré e nder windande ina jeeya e ɓen wonnoɗo hoorejo gollordu makko wiyeteɗo Isiaka Ahmadou Singare e tato toppitinoɓe gueɗe kalisi suudu jagorgal aranal ngal o fawa jungo nde ñawoɓe ɓe feññini cimtol maɓɓe ko fewti e tumede mo bonude jawdi laamu ɓe tintiɗe noon hande alarba walla janggo alkamisa e procureur mo suudu ñawidu towndu e tugnade e goto golaneɗo suudu ñawidu toppitindu faggudu e kalisi e siftinde cogal mayga toɗɗano gardiɗo jagorɓe leydi ndi caggal liɓal laamu ɗiɗaɓo hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e goho hadde mum yitte e ñande nogay lewru sappo e goho ɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e nayyi caggal nde o ñeŋi laamu faddewngu général Assimi Goïta ardi ngol nangol makko waɗi koye saaha nde konunkoɓe hewɓe e maɓɓe général ɓe ɗiɗo tumaɓe yidde liɓude laamu nanga gila e yontere ɓennude nde.